Page 544 e 545, tafsir Alqur'ana de, sura 58. Ya ayyuhalladhina, kono yo ɓe amanu gomɗinɓe. Idha najaytumur rasula, si tawi on sondoto nelaɗo on, faqaddimu, haray ardine taw, bayna yaday najwakum, yeeso cuundi mon ɗin, sadaqatan, sadaka. Dhalika, ko waɗugol ɗum, khairul lakum, ɓuri on moƴƴande, wa atharu, ko ɗum kadi ɓurata on laɓɓinde. Fa in lam tajidu, son heɓali ko itton sadaka, fa inna Allaha, haray Allah, toujours ghafurun, ko yafotoɗo, rahimun, ko yurmeteɗo. A ashfaqtum, Allah wi e sattu e mo'on, an tuqaddimu, nde ardinton, bayna yaday najwakum, yeeso cuundi mon ɗin, sadaqatin, sadakaji, landoɗon. Fa idh lam taf'alu, tuma nde tawno hani ɗum fo on huwali, wa taba Allahu alaykum, awa Allah jaɓani on tububuye. Fa aqimu salata, ñiiɓe e julde nden, wa atu zakata, itton zakka on, wa atiu Allaha, ɗoftoɗon Allah, wa rasulahu, e nelaɗo makko on. Wallahu, kanko Allah, khabirun, ko humpitiɗo, bima ta'malun, kon ɗon gollude kon. Alam tara, e ye'ali, ila alladhina, faade ɓe, tawallaw, huccutuɓe, welduduɓe, afwan, welduduɓe, qawman, e yimɓe, ghadiba Allahu alayhim, ɓe Allah tikkani. Ma hum, ɓe wonali, minkum, jeyaɓe e mon onon julɓe ɓen, wala minhum, ɓe jeyaka e maɓɓe kadi, kamɓe heferaɓe ɓen. Hiɓe woni hakkunde ɗon kamɓe. Wa yahlifuna, hiɓe wondira, alal kadibi, e hoore penale. Wa hum, taw kamɓe, ya'lamuna, ɓe andi. A'adda Allahu lahum, Allah marani ɓe, adaban, lette, shadidan, tiiɗuɗe. Innahum, no kamɓe, sa'a, boni, ma kanu, kon ko ɓe laati, ya'maluna, hiɓe golla. Ittakhadhu, ɓe jogitike, aymanahum, wondoje maɓɓe ɗen, junnatan, heedode. Fasaddu, ɓe sakkike, an sabilillahi, ɓantugol lawol Allah ngol, falahum, no wodani ɓe, adabun, lette, muhinun, hoynayɗe ɓe. Lan tughni anhum, nafata dunca e maɓɓe, amwaluhum, jawle maɓɓe ɗen, wala auladuhum, wona ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, min Allahi, immorde ka Allah, shay'an, hay e hunde. Ulaika, ɓeɗo, ashabun nari, woni yimɓe yiite ngen, hum, kamɓe, fiha, ka nder yiite, khalidun, on ko ɓe luttinte. Yawma yab'athuhumullahu, ñande Allah immintinoyi ɓe, jami'an, ɓe dendangal, fa yahlifuna lahu, ɓe wondiranay mo kanko kadi, kama yahlifuna lakum, no ɓe wowi on wondirande no. Wa yahsabuna, ɓe sikkanno mo kamɓe, ala shay'in, hiɓe dow goɗɗum, ɓe sikkay ɓe soobe. Ala faame, innahum, no kamɓe, humul kadhibun, kamɓe fenoɓe. Istahwada, dillini, sowinsini, alayhim, e dow maɓɓe, ash-shaytanu, shaytan. Fa ansahum, o yejjintini ɓe, dhikrallahi, jantagol inde Allah nden. Ulaika, ko ɓen ɗon, hizbu shaytan, won fedde shaytane nden. Ala faame, inna hizba shaytan, no fedde shaytan nde, humul khasiruna, ko ɓe woni perduɓe ɓen. Innal ladhina, ande no ɓe, yuhadduna Allaha, lundiɓe Allah, wa rasulahu, e nelaɓe makko, ulaika, ɓen ɗon de, fil adallin, ɓe wondoyay e wondude e hoyɓe ɓen. Kataballahu, Allah fo, Allah windi farli, wonde honɗum, la aghlibanna, wallahi foolay, ana min, wa rusuli, e nelaɓe am ɓen. Inna Allaha, no Allah, qawiyyun, ko o dolnuɗo, azizun, ko o tedduɗo, wayliten. La tajidu, a tawata few, qawman, yimɓe, yu'minuna billahi, gomɗinɓe Allah, wal yawmil akhir, gomɗin ñalande sakkitinden, e hoore goonga. A tawata ɓe ɗo, yuwadduna, hino weldida, man hadda Allaha, on lundiɗo Allah, wa rasulahu, e nelaɗo muɗum on few. Walaw kanu, hay si ɓen non laatike, abahum, ko ɓe babiraɓe maɓɓe, aw abina'ahum, ma ko ɓe ɓiɓɓe maɓɓe, aw ikhwanahum, ma ko ɓe nene gotoɓe maɓɓe, aw ashiratahum, ma ko ɓe gorol maɓɓe. Ulaika, ɓe ɗo, kataba, farlama, fi qulubihim, ka nder ɓerɗe maɓɓe, al imana, gomɗinal ngal. Wa ayyadahum, Allah tiɗiniriɓe, bi ruhi, ruhu, minhu, immorde ka makko. Wa yudkhiluhum, o naada ɓe, jannatin, aljannaji, tajri, no ila, min tahtiha, sengol e majji, al anharu, candi. Khalidina, ko ɓe luttinteɓe, fiha, e nder majji. Radiyallahu anhum, Allah weltudi e maɓɓe. Wa radu anhu, kamɓe kadi ɓe weltudi e Allah. Ulaika, ko ɓe ɗo, hizbullahi, woni fedde Allah nde, Allah waɗe jeyaɓe e maɓɓe. Ala faame, inna hizballahi, fedde Allah nde, humul muflihuna, ko ɓe woni malaɓe. Suratul Hashir, madaniyatun, bismillahir rahmanir rahim. Sabbaha lillahi, subbuhinanike Allah, ma fi samawati, dendagal koni kon ko kammuli, wa ma fil ardi, koni kon ka leydi. Wa huwal azizu, kanko woni tedduɗo on, al hakim, ñeñuɗo on e ñawre makko nden. Huwa alladhi, kanko Allah woni, akhraja alladhina, yaltinɗo ɓen, al yahuda bani nadir woni ko fanda. Yaltinɗo ɓen kafaru, yedduɓe, min ahlil kitabi, immorde yimɓe defte ɓe, min diyarihim, itti ɓe ka galleli maɓɓe, li awwalil hashri, ka arande moɓuru. Ma zanantum, on sikkana, yakhruju, wonde ɓe yaltayno goy, onon julɓe ɓen tigi. Wa zannu, kamɓe kadi ɓe sikkuno, annam, no kamɓe, mani'atuhum, haɗayno ɓe, alegoy dandayno ɓe, sakkanto ɓe, husunuhum, cange maɓɓe ɗe, kowle maɓɓe ɗen, kuruji maɓɓe ɗe, minallahi, morde Allah. Fa atahumullahu, kono ndaaru Allah ardani ɓe, min haythu lam yahtasibu, nokku ka ɓe sikka ɓe miija. Wa qadhafa, o feri fi qulubihim, ka nder ɓerɗe maɓɓe, ru'ba, kulol ngol. Yukhribuna, hiɓe yirbina, buyutam, cuuɗi maɓɓe ɗin, hiɓe liɓira de, bi aydihim, juuɗe maɓɓe ɗen, wa aydil mu'minin, e juuɗe gomɗinɓe ɓen kadi hino liɓirde ɗiɗa. Fa'tabiru, taske ɗum ɗo, ya ulil absar, kono joomiraaɓe gite. Walawla an kataba Allahu, so wonano ko Allah farluno ko alayhim e maɓɓe aljala e eggugol ngol, la adabahum, o lettayno ɓe fi